Fabi Bukira, arten ɗo rapidement. Ko honɗum wonduma e Fabi Bukira? Fabi Bukira. Avant hari DJ Son Fabi Bukira no mardi contact, relation ji gono ton. O arata ɗo watta ko DJ Son anda. Est-ce que ɗum ɗo no naɓidi ha joni? Non. Pourquoi? Bon, Fabi, en tant que artiste, ɗum ɗon, bon, no wawi ɗum wowle parce que c'est ha joni meɗen e million, quoi. D'accord. Fabi hay, bon, entre nous, bon, wona joni entre nous, ba caméra ji ɗin huɓɓi. Comme no wowlirɗa non, en résumé dal, on a fait Résumé, tout. Merci. Tout. Kala ko miijiɗa, on l'a fait. On était comme ça. Bon, après non, Allah, alhamdulillah, walli mo. Parce que andi yimɓe ɓus wowlay, artiste si woni ɗo, si haali la Guinée, ɗumannota ko moƴƴa quoi, o ɓooyay ɗo hara o yiyaka. O yiyaka. Te Fabi, il chante beaucoup, il chante bien, très bien même. C'est un bon artiste. Mo jogii look artiste, il chante bien, o winday. Hay woni o professionnel e musical. Joni noon, Allah walli mo, o yehi, joni hakkil makko kon tourni la Guinée, o yehi toon. Affaire ji ɗin fuɗɗike ɗumannaade, o heɓi copain ɓe ɓe annduɗaa fewndo ɗon. Ɗum ko Sayfa noon, ɓen ɗon na immi quoi. Et puis ɗum ɗon ɓuri mo bustude. Et puis Tu penses ɗum no busti mo ni ni? Non. Ah, si, exemple. Neɗɗo no waɗa weeru e goɗɗo, hara ko on ɗon naɓata mo. Exactement. Tu comprends? Yeah. Maanaam, affaire to copinage, neɗɗo a naara e affaire copinage ma ko honno. Honɗum o waawma apportande? Kono neɗɗo mo annduɗaa, exemple, ko damal galle tun o ƴotto. Si aasi feƴƴi, o inna ndaari ko luɓi kon, ko watti kon o luɓi. Kono aasi na yaade, on ɗon no juuɗi. Kono exemple, quand une personne, aasi si faalaama hay wattaade, ko e makko yaata. Luɓoyo. On ɗon no gollude. Mais attends, on ɗon no avancude, aasi no bussude mo. Parce que aasi kala ko watti, ɓe lanndoto mo ko to ƴettirɗaa ɗum. Donc kanko ne bustude ni ndi Sayfo nen. Mari mo ɓaarori e maɓɓe, mais ɓe to no avancude, kanko mo arrièrude. Min naali Fabi woni bustude. D'accord. Bon, exemple, connaissance makko e ɓen ɗon ɓe tawi ɗon. Exactement. On temps ɗon, ɗum ɗon ɓeydi ko busti artiste yaagal makko. Ok. Et puis c'est bien, ha jooni humo hen, il a wari ɗo tout récemment, je l'ai pris dans mon émission. Min gondi on jemma ɗon. On a rappelé des choses. Donc, a marde contact ha nini ɗo weddi? Bon, on est, ɗuma, kono Facebook wiyete sa, on est amis ni. Messenger. Wa, mais en yewtata. Avant noon, haɗa ɗo marde contact. Jooni kono bonni ɗum noon fof? Bon, non, ɗum ɗon wona fii bonnugol, bonaali. Maanaam, parce que so min yiidi tun, min e makko, a sikkay, bon, ɗum, ɗuma to distance on meeɗaano heɓude. Woɓɓe innu noon ɗo wo kan bonni carrière makko. Mi bonni carrière comment? Genre. Comment? Ko DJ Son yalti wowli mo ɗo, mo yiidi wo, Fabi no waasi needi, Fabi Bukira no metti wallude e min ko mi waɗani mo kon. Ɗin haalaaji, kon ko yalti. Woɓɓe ɗum wowli. Jooni, est-ce que c'est vrai ko non woniri? Parce que an a inni jooni, haa jooni so yiidi, wa'e comme avant. Ok, ɓen ɗon, si tawi huɓe ndaarude lan, lan habbaade ɓe haa yawmul qiyam. Si tawi ɓe nani mi inni, Fabi na waasi needi, Fabi ne, e kala ko no metti, wowluɗaa ɗo, ko genre waɗa, carrière makko on fiwata, ya. Ɓen ɗon lan habbaade ɓe yawmul qiyam. Donc a wowlaali ɗum. E nder aduna ɗo, si ɓe araali ɓe tuubi, je les attends. Ok. Donc a wowlaali ɗum ɗon? Ko ɗum ɗon woni mi wowlaani. Ok. Oui. Ko ɗum addi ɗum ɗon noon ko fiyo, parce que Je sais pas, peut-être, je ne sais pas, anndi tun neɗɗo. An aasi, hiɗa waawi sokaade 24 heures e nder suudu ma. Hara innde ma na yaade tun. Bien sûr. Voilà. Kono ɓay on yiidaama tun, woɓɓe ɓen inne ɓay mi, avant mi yiidi ɓe, hay DJ Son yalti ko clip makko. Donc, ko ɗum waɗi problème o? Bon, alaa problème, sérieux. Donc, an a alanaa mo heen? Ko mi wowlan ma ɗo, ko non woniri. D'accord. Jooni, jooni, so naatuno ɗo, a yiyay, émission bonay, parce que ɓen on piiray, voilà, hakken ko wulɗinira. Voilà. Bon, haɗa neɓata mi waynoto, mais dernière question, a hundi DJ Son. Hannde, ko honno goɗɗo wata ƴettude exemple e ma? Exemple e an. Ko milieu ko golluɗaa kon ɗo fof. E milieu on. D'ailleurs, bon, parce que koye DJ yaagal mi wonaa mi artiste. Ko ɗum ɗon mi anndirma. Wonaa mi promoteur. Peut-être bien mi weltanto jeune ɓe wonɓe ɗo. Par exemple, hombo? Hombo e hombo? No woodi woɓɓe e maɓɓe ɓe annduɗaa. Ils me respectent beaucoup, haa ko idole sah ɓe innata lan. Woɓɓe ɓen ɓe rewata e innde an, ko maître ɓe noddirta lan. Kono donc ko ɓe yii, ɓe sentiri haa ɓe noddiri lan non. Huɓe no woodi ko ɓe yii ko annduɗaa peut-être ñande ɓe yiitaali ɗum wo min e maɓɓe, bon, ɓe way nayi DJ Son ko foojo.